jawdi ndena sodiri bo jamdi atorri amin lesdi mo a wallata bo riski meden arondi ɓiɓɓe meden bo mawni calaje ko a jabdi ɓuwi men ko nda timmi komi wiɗo aɗon andi ngam nana min colli jangiɓe bo ɗoɗɗuɗi nder kaywe fu ɗoɗɗuɗi nder ɓerni ɗoɗɗuɗi kangayji ko on jabdi nder maga on ɗokkewi takseji bo ɗoɗɗuɗi fitinaje go nda loti bolo wowo go nda loti ndo wala mo yobatammi ɗum gonga bo to a fami nga a wujji amin jawdi ndena sodiri bo jamdi a torri amin lesdi mo a wallata bo riski dina ayebi saro ayebi lesdi ayebi zuriya ayebi